Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe rewintoɓe ayawo yebirde Pindi TV on calminama on jurama on bismama e roɓino jandeji subaka hande o. Alkamisa sappo e jeetati lewru juillet 2024 puɗɗortoɗen roɓindo jandeji koye hello le soleil ɓe garti eko fatuno e programme national de mobilisation wonande ɓeɗon sukaɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe beele tigui ɓe mbawa ruttade e guesse ɗe ne wayno noon ko abbi e nogas e jeeɗiɗi ko ferme tawi noon ko guesse mawɗe jaaduɗe jamanu ko ɗum tigui woni ko toɗɗa tawi noon ene yaade e ONCAV ANPS wondude e PRODAC ko ɗum tigui woni ko toɗɗa beele sukaɓe ɓe mbawa ruttade e guesse ɗe tawi kadi ene mbaɗa golle jencinɗe no hannirta niyata. Les Échos jandi Les Échos arti koye ɓen ɓe ganduɗa ko wargo mumen hono mo ganduɗa ko Fulbert Sambou wondude DG Badji famille mabɓe de ko kañumen jalti e deƴƴere mumen ɓe kolliti noon ɓe mbaɗi tigui requête fewde e juge d'instruction o mo ganduɗa ko tigui ɓe ndewinto woni Ismaïla Madior Fall caggal noon haala ka yekkidno ɗum noon ko goto e téléji ɗo jaɓɓono woodi haala ka o haal ɓe kolliti noon yidde mabɓe oɗo saaha kay ko kanko Ismaïla Madior Fall beele tigui o nodde o wawa loskede ko fatuno e wargo ɓen ɓe ganduɗa ko DG Badji kamɓe Fulbert Sambou ɓe ganduɗa ha joni jiitaka e wargo mumen. Jayde tribune teskama to banggue toɗɗugol magistrat ji ko ɗum tigui addi caɗele ha ni tardini yoga e golle mabɓe ɗum ɗo noon holliti waɗi caɗele ɗe ganduɗa wonande hay to banggue affectation ji ɓen ɓe ganduɗa ko magistrat en ko ɗum tigui saabi wonande Jayde tribune ɓe kolliti affectation dans la magistrature waɗi sambullement Jayde tribune holliti wonande ko caɗele tigui teska to banggue wonande affectation ji ɗin magistrat ji hani tardini yoga e won golle en jurnorto Jayde direct news arti ko fatuno e mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo jangde lesse nde hono Moustapha Guirassy ne wayno noon o jetti pelliti mawɗi ko fatuno e jangde leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni ardiɓe duuɗe école aji ɗi wonande directeur école en ɓe kolliti Moustapha Guirassy yetti pelliti mawɗi ɗi ganduɗa ene moƴƴina tigui e sembinde gonagal mabɓe. Jurnoyɗen peuple quotidien ɓe garti o mo ganduɗa ko Doudou Wade kanko Doudou Wade noon o arti e haala ka ganduɗa horejo leydi ndi caggal nde huccinno e jandiyankoɓe leydi Sénégal kanko Doudou Wade noon o holliti o yadani e yoga e konnguli ɗi kanko horejo leydi ndi o ƴetti ko adi ko foof ko faute baɗɗo grave mo o haali kanko horejo leydi ndi so tawi kay ko ustude kamɓe sefidde wonande assemblée nationale mo leydi Sénégal o holliti ɗum ɗo de wona gueɗe président de la république kono noon kanko Doudou Wade ha joni o arti kadi e mettere wonande yoga e konnguli ɗi suudi kanko horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye e wawde sembinde kamɓe dolnude Ousmane Sonko biɗo mo ganduɗa waɗata déclaration de politique générale toon to assemblée nationale tawi kadi waɗata ɗum ko toon to wona ngal boowal tawi ko banggueji goɗɗi kanko Doudou Wade o holliti ɗum ɗon noon wona hunde nde o yaadi kono kadi kanko horejo leydi ndi o forani sembinde hen tigui mawɗo jagorɗe Ousmane Sonko. En jurnoyto Jayde 24 heures arti e jonde nde Mimi Touré wanno tawi noon huccodirino e jandiyankoɓe leydi Sénégal hanki o kanko Mimi Touré ne wayno o yani tigui alliance pour la république caggal ne kuccinno e jandiyankoɓe ɓe tawi noon ko artude e balɗe temedere horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kanko Mimi Touré holliti wodanani landa APR kamɓe yaadiɓe mum ñingde seyfidde kanko horejo leydi ndi to banggue golle temedere nde o jooɗi e jappere laamu o saaha kay wodiniɓe tan ko deƴƴidde kono kadi wawde sembinde horejo leydi ndi beele tigui o ɓuura himmirde golle ha laato ɓamtare leydi Sénégal. Walf quotidien arti noon e namdal deƴƴere teskande tawi kadi ko deƴƴere musne wonande ɗiɗo candidat ji ɗi ganduɗa ko kañumen tigui jano e tuma nde ɓe pano e ƴamol lefol laamu leydi Sénégal ɓe ɓaŋini natal ko wayno mo ganduɗa ko Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou, Déthié Fall wondude e Idrissa Seck kam e Mamadou Lamine Diallo ha joni kamɓe Walf quotidien ɓe garti e toɗɗugol horejo leydi ndi
ngol o toɗɗi omo ganduɗa ko Abdoulaye Bathily ko kañum tigi woni kolaɗo makko tawi ko kay woni envoyé spécial du président de la république to banggue gueɗe caggal leydi Sénégal. En ƴeewoytu jayde besbi le jour ɓe garti ko fatuno noon e systéme électoral to banggue les bulletins du changement omo ganduɗa ko kanko tigi woni directeur de la formation et de la communication toon to DGE ne wayno o holliti noon hol no foti waɗede beele tigi ɗum ko yete systéme électoral to banggue bulletin du changement o holliti noon ne wayno on mosol ngol ɓe poti rewde kono noon besbi le jour arti ha joni e ko fatuno e Mimi Touré e jaltal mum hanki o yani no fewi e landa APR Alliance pour la République kono kadi o yani e hoorejo leydi Sénégal gonnoɗo hoorejo leydi ndi Macky Sall e ni e ɗen golle ɗe o totta ɗiɓe mbiyat 4P. Source A ɓe garti kamɓene koye e réunion tawi noon ko jonle ɓen ɓe ganduɗa ko président groupe parlementaire en ne wayno mo ganduɗa ko Abdou Mbow Ayib Daffé kam e Mamadou Lamine Thiam ɓe mbaɗi jonde tawi noon ko yewtidde ko fatuno noon e caɗele teskade toon to assemblée nationale. Caggal yewtere mabɓe noon ne wayno ɓe joddima tigi on mo ganduɗa ko kay tigi ardi assemblée nationale Amadou Mame Diop ha joni e jayde source A ɓe garti tigi e jaltal Mimi Touré yani no fewi e omo ganduɗa ko kay tigi woni landa APR Alliance pour la République e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni ñiŋoɓe oɗo saaha laamu Bassirou Diomaye Faye kono noon mo ganduɗa ko kay tigi woni Moustapha Mbengue mennoɗo wonde maire mo Keur Massar o haali noon e ko fatuno e plan koppereje ittunoɗe beele tigi wawa safrede diƴƴe tuɗoje e nder wertago leydi Sénégal ɗo e Dakar o holliti noon Keur Massar heeɓi ko abino e temedere million jayde source A ya ñima e helle mum nayoɓo. En ƴeewoytu jayde Vox Populi directeur école aji leydi Sénégal ne wayno o saaha gondi koye weltare mawde ɗon ɗo ɓe jettara omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe ɗe hono Moustapha Guirassy ɗum noon ko caggal pellitɗo o ƴetti hawo sifi ko abbi e temedere capanɗe jeenayyi e joyyi tawi ko pelliti ɗe ganduɗa ene wawa moƴƴinde gurdam kamen gonka ɓen ɓe ganduɗa ko directeur école leydi Sénégal. En jurnoyto jayde L'As quotidien arti e omo ganduɗa meɗino wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nde wayno tigi o dartini kay ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar kame yadiɓe mum ɗum noon ko caggal nde ɓe jinno dartinde tawi noon ko fatuno e dissolution so tawi kanko hoorejo leydi ndi o yiɗi tigi wadde dissoudre assemblée nationale tawi ɗum tigi wawata latade kanko hoorejo leydi mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nde wayno tigi o hartima ɓen ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar. Jayde quotidien opposition sans voix ɓe kolliti noon ene teska deƴƴere musde wonande opposition en ɓe ɓuri lollinde natal noon ko mo ganduɗa ko Bougane Gueye kam e Thierno Bocoum ɓe teskima oɗo saaha de ko kañumen tigi goni lundiɓe ɗiɗo ɓurɓe teskede to banggue wonande yaltude artude e gueɗe laamu joɗɗingu ngu ɓe kolliti heddiɓe ɓe noon to banggue opposition ɓe bangguini natal ko wayno Amadou Ba Idrissa Seck kame Khalifa Ababacar Sall hollitama oɗo saaha de koɓe majjuɓe melaw. Uddirten koye jayde l'observateur ɓe garti e jaltal omo ganduɗa ko maire de la ville de Thiès hono docteur Babacar Diop gardiɗo FDS les Guelwaar o arti caɗele ɗe o teski e nder leydi Sénégal kono kadi o arti e balɗe temedere tumode hoorejo leydi ndi joɗi e jappere laamu leydi ndi. Mimi Touré jaltal mum o yani no fewi o mo ganduɗa ko kay tigi woni Macky Sall e yadiɓe mum landa Alliance pour la République. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawo yeɓirde Pindi TV ko ɗum tigi wonno komin tonganno mon e robino jayndeji oɗo subaka alkamisa 18 lewru juillet 2024. Allah jarama on jarama doggodiren aadi janggo so hawre welede Allah.